sahasidima an miskino o gawo a ittata sahasidima jom daraja wa ittata hasidagal tampitan nyan fu ala bonnama di yawmo daraji nyan fu ala bonnama di yawmo albi ngura hasidagal ngura mette alla salo a ngabata ittata ko oyako ana ngabata don tan hokata sabi wala tanko kabata ko alla kabata anne an galo murtudo an jogido bewdo anne joni joni ko wutte wonno alla qora qorroda goddo ma sikkano yimbe ena darma taw ko hanki do tan ono pobon ko faji on gote pobbi o ren ko faji dum ko miskino yo reno hasidade so hasidima ma wana miskino oftido wana miskino la ko reedu wana miskino jabba ko alla wadi kanko ne alla yurmota ko maata ko miskinagal galo bewdo lamdo pewdo darjuro bewdo anne boyata ko alla kabata ko alla podo dirta boyata o bora wuttema ko woppuma bandu meeru neena yow tam ni di ko tobbere nedo di jibinta ko usten chadele gonde e der aduna hakkunde men de halaji chadele e hareji e mettondirale gorfo yara bange o yara tiide mum o yara tiide mum o hala miijo mum o hala miijo mum wax sa khalat wax sa khalat wax sa khalat khalatuji di kewi di pawndiri yimbe uddirnama damal gorfo yo hal miijo mum net o mo miijo mum moddi yo hal mo miijo mum boni yo hal addo fo wiyama yo won halobe te wana non alla tagirno yimbe ko be yo gon halobe be gon hettotobe be na ngandi ko kalata ene mbawi halde be nganda ko kalata mbawa halde be hayso hayso ene ngandi ko kalata ene mbawi halde kono alla nawani ko be kalata ko to bange yo few ko yo bon sokki halaji di en jokki gorfo yo hal ko wela te ko hali ko ko dum woni miijo mum firi ko gorfo miijo mum ko gonga so tawi won mo miijo mum woni fenade miijo di jodi usse jom woni miijo di yo ngabbo jom woni miijo di kono gorfo miijo mum no foti rewede gorfo miijo mum no foti wonde gonga gorfo kaade boko gonga tiano hol goro fenade non to fenade wodata ti alla tagi ko gonga e fenade te miijo wi ako fewgo e onyigo jonno gorfo miijo mum no feewi holto jom miijo onyigo woni weta am de buri mojjudu miijo holko miijida onon de onon buri andul holko biidon minde mi walaaki miijam go minde kooli ko hakkille odo kooli ko hakkille kaari dum so iwe aduna gorfo ne jogi hakkille gorfo ne jogi miijo gorfo ko jiyowo gorfo ko pindo gorfo ko pam gorfo buri goddo famde jono hotoy be jaar holko wadete an ko kalda ko jiida mi ko kalmi go oya faari ko jiida jono hay salama ma laami do ko jori gollude an hol ko jogori wadete taw do fo gorfo ko sa khalat te wax sa khalat do jono wax sa khalat def sa khalat jono topade yimbe yuro ngum won hebe dow yimbe yuro ngum won fodde jogade fodde yimbe woto ngum hay goto ala fodde enen fo poti enen fo ken gotum enen fo poti enen fo ndawdi enen fo ken yimbe enen fo nandi hay goto buraani hay goto buraani yimbe fo ko yimbe dum yimbe be tellitima be njaasti be manki be mankirama be mankirama ko e mabbe sabe a jabi ka potaro a jabani won mo burda a jabani won burdoma a mankiti mo burno da o ona hayti burde dum burdoma o ana o hayti hepta dum jon hoto gonda an hol neddo mo gonda sabe wonno neddo ko ada buri o anna kadi won burdoma dum wiete bani adam so rewi non an mo burda wa e kanko o a jabuma burda jabaadawo a jonno an e an holto gonda ala burdo ba hol burdo an ngam wala dum wadi neddo wandu ko ni burda wandu ko wom jonno se jini ko se